weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to mbagne to babaɓe hayre mbara hayre gollera to kasga seeno busoɓe rufi awdi tampi daro lobbudu pooli boɗeji ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abou diaba sow to guelel gawdi e ko taari ɗum kabaruji men e ɗemgal pular e gardidi kabaruji men ma en jaaha to leydi Mauritanie kalene tikkere hokkugo juuɗe yaadude e seppoji ɓeɗo wiyeteɓe docteur uji woni jippinoɓe sarsoɓe e jippinoɓe werlaji mbanno ñalawma hanki e nder Mauritanie lamɗo nder naftal lamorgo leydi Mauritanie to leydi Gambie ma en kaale jaltugol aduna yummum Yaya Jammeh mennoɗo wonde hoorejo leydi Gambie to leydi Sénégal ma en kaale wargo oɗo suka Sénégal naajo mbaɗaɗo e nder Pointe Noire Congo Brazzaville e wuuro witengo Pointe Noire to leydi Mali ma en kaal ñalawma alerta janggo woni tigui sumboji leydi ndi e nder jogli leydi e kala to leydi Nigéria ma en kaale ndeɗo fedde seɓɓitinde wiyeteɓe Boko Haram wadɓe jangu men ha kepti camp militaire goto e nder leydi he Guinée Conakry ma en kaale tana musɗo baɗɗo toon caggal sukaɓe tato tokosɓe asannoɓe kanŋe nden mbasi pittali mumen e nder leydi he bisimilla moon e kettugol koto goɗɗe joni joni jahanñoɗen ko adi kabaruji men e ɗemgal pular eɗen jogui ɓatake jaam tawa ko ɓatake erango ɓatake jaam ɓatake erango ɓatake tintinde ummade e musidɗo men biyeteɗo Saydou Bocara Sow ko gorko jeeyaɗo to wuuro witengo Fassoudéɓe e nder leydi Mali omo eero omo tintina omo andina dendagal bandiraɓe guila kay joom werlaji lotiɗi ha e joom daabeje tawa kadi ko yiɗɓe jonnude daabeji mumen nawde e nder leyɗele ko wayno nder leydi Sénégal leydi Côte d'Ivoire leydi Guinée ha e nder leydi Gambie foof wonde ko ɗum woni gollal makko kala joguiɓe werlaji noon tawa ko werlaji ngarɗuɗi tawa kadi ko werlaji mawɗi juɗɗi no fewi tawa e werlaji kakindiji tugganma kay werla mesure o kay fodde tugganma 12 métre ha 16 métre juutendi omo sohli ɗin werlaji tawa ko loteɗi omo eero kadi omo tintina dendagal bandiraɓe tawa ko tefankoɓe e joom jawɗele joguiɓe jawɗele mumen tawa kadi ko dabeji mumen yidde nawde ɗum to leydi Sénégal to leydi Côte d'Ivoire to leydi Gambie walla to leydi Guinée yo jokkodire makko ɗum noon kala jiɗɗo ɗum ene wawi jokkodirde makko noddata noon ko guelɗo noddirguel makko caggal nde mbaɗɗen indicatif leydi Mali woni 00223 mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe joyyi e tati capanɗe tati e tati nogas e jeegom sen kaale français mbiyana 00223 76 53 33 26 omo wiye Saydou Bocara Sow omo waɗi erago noon faade dendagal bandiraɓe kala kay jiɗɗo nawde dabeji mum e nder ɗeɗo leyɗele walla joguiɗo werlaji ene jiiɗi luude yo jokkodire makko ko neɗɗo kadi ko homme d'affaires ko tawa kadi ko homme d'affaires jaaruto banggue dabeje woni tefankagal omo waɗi erago noon faade dendagal joom werlaji e dendagal ɓeɗo tawa kadi ko joom jawɗele yiɗɓe nawde yo jokkodire makko ko neɗɗo ganduɗaɗo kadi ko jibinande Fassoudéɓe wuuro witengo Fassoudéɓe e nder leydi Mali kettude kabaruji mon e ɗemgal pular Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie kabaruji men e ɗemgal pular ko leydi Mauritanie puɗortoɗen to leydi Mauritanie hono hoorejo leydi men Mohamed Wul Abdel Aziz e ñalawma aljuma hanki walla kikiɗe aljuma hanki o hirdini wuuro Nouakchott o yaabini Nouadhibou lobbudu yurmede e kala saaha noon kanko hoorejo leydi ndi omo heewi tigui kanko e yaadiɓe makko woni yimɓe gouvernement makko e kala weekend eɓe keewi yaade e foftere mabɓe woni weekend mabɓe kamɓe noon kanko mo hoorejo leydi noon omo heewi suɓade ngoɗo wuuro tawa ko wuuro wiyetego Nouadhibou ko wuuro ngo yiɗi no feewi ngo heewi wadde weekend makko ene teska noon e kala saaha mo yeehi toon weekend makko omo heewi tigui yaade e beddaji e booli ley wuuro ngo
e kala saha waɗa ko wiyete promenade makko e nder leydi e nder wuro Nouadhibou ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jen ha to atar noon ko tana musɗo waɗi toon e nder ngoɗo wuro witengo Teyyaret ko wuro tawatengo e sara taw kadi ko banggue caggue kiloji 5 to banggue hirnangue wuro Attar ko wuro noon tawaten ko kiloji 5 to wuro Attar ko tana musɗo waɗi toon e saaha kay moɓe gonno e saaha mo yimɓe gonno e welnere taw ko jewɗum taw ko dewgal woni yanggue caggal noon nde ɓe goni e ngal nde ɓe goni e nden weldere ko ɗon tigui debbo goto wasi fittade mum taw ko kural taw ko fiyande fella ko fiyande yani e makko fiyande fella yani e makko ene teska noon kamɓe ɗen leƴƴi safalɓe ene teska e kala kewuji mabɓe ha tengti e yangueji mabɓe eɓe keewi wadde ko wiyete gueysijo woni kay gamri mabɓe tawa kadi eɓe jadina e petelaji eɓe kutoro petelaji no fewi koye ngan sanga noon fiyande nde otti nde ko nden tigui yani e makko kanko debbo o ko ɗon o wasi fittade makko omo wiye omo wiye Mintou Moujari noon ko ɗon tigui o sami o wasi fittadu makko e oɗo saaha noon joom fetel o e pillinoɗo fiyande nde e kamɓe foof eɓe tawe juuɗe laamu losgoji enen jokki sen umima to Attar mbaɗen taɓande mawde jeeyan ha to Boggue noon mbiyen poste mo gendarmerie mo wuuro wiyetego Agchouguite wuuro wiyetego Agchouguite ne tawe e nder Brakna ko gendarmerie gon wuuro fawi tigui juuɗe mum e werla goto mo hinde Renault 21 taw kadi werla ummino koto wuuro Boggue omo yaɓani wuuro Nouakchott lamorgo leydi ndi ko ɗon tigui o nangga o fawa juuɗe werla o noon o nangga ko sanka e poste o ɗon tigui o heedi taw caggal noon omo heedi caggal werlaji ɗiɗi wonnoɓe e ralentiste gam yidde dartade yesso poste contrôle mo gendarmerie ko nden tigui werlamo Renault 21 kennoɗo caggal ko ɗon tigui o yiiɗi dublude ɓe ko ɗon o yiiɗi o dogde ɓooyani mum noon gendarme ɓe diddimo fawe makko juuɗe ɓe tawi e nder werla o noon fodde kiloji tati taw ko drogue kiloji ɗi noon mbiyen ummi drogue o ummi ko wuuro Boggue ummino mo yaɓani ngoɗo wuuro wiyetego Nouakchott kamɓe gendarme ɓe noon koɓe kebnoɓe kabaru wonde on werla ene heewi wadde e kala saaha ne heewi rewde ɗon tawa kadi ko simme bonɗo e drogue o heewi yeyde ko ɗum saabi noon ɓe mbatte makko hakkille haaɓe pawe makko juuɗe eɓe kanko noon e oɗo saaha omo tawi tigui e juuɗe laamu losnoji ene jokki eɓe jiiɗi andude noon ko ardi foof ko holno kay oɗo werla wawiri kay ummorade tawa kadi baɗɗo drogue o weeti tigui oɗo Carrefour tawa kadi ko poste police tawateɗo e Carrefour mo Boggue ha tigui e nder Carrefour police goɗɗo tawateɗo e ngol lawol ko adi komo yetto poste gendarmerie o holko saabi kay omo werlo ɗon tawa kadi o werla o ne wirta ɗon tawa o fuyaka ha wawi yettade e juuɗe mabɓe ɗin losgoji noon enen jokki ha joni kono Mauritanie keddoɗen to wuuro Nouakchott mbiyene ñalawma aljuma hanki o noon ko ñalawma aljuma hanki Nouakchott Wuli Diaw e sanga kay ɓeɗo tawa kadi ko wiyeteɓe docteur uji ene wenoɓe docteur uji woni tigui jippinoɓe marchandise uji jolnoɓe carsoɓe camion ngaji e déchargeoɓe camion ngaji woni tigui rimdoɓe e rimtoɓe e camion ngaji taw ko marchandise uji e nder leydi Mauritanie kamɓe noon ɓe golloto tagui taw kadi ko docteur uji woni tigui mine baraji walla doriji gollotoɓe e nder kaggulade mo Nouadhibou mo Nouakchott ñalawma hanki o noon ɓe dokkodirino aadi e nder wuuro Nouakchott taw kadi ɓe dokkodirino aadi koye ngal ɗo leegal bitegal Carrefour Madrid ko ɗon tigui ɓe mbanno seppoji mabɓe e nder Carrefour Madrid ha yetti ngol ɗo lawol bitegol avenue Kennedy tawateɗo sara poli Kennedy ha to Madina 3 ɓe jaɓani kadi to jeere wiyetede jeere Maroc ha yetti jeere capital ko seppoji noon taw kadi ko seppoji yidde hollirde mette mabɓe kay e namdade kadi nde laamu ngu yurito gurnameje mabɓe ɓe mbawa ɓeydinede joɓdele mabɓe ko ɗum tigui wonno sababu seppo ngo caggal noon nde ɓe mbaɗi ɗin seppoji noon ko ɗen tigui police mo wuuro Nouakchott tawa kadi ene heeɓi ballal cemmodigal no fewi fodde caɓanɗe tati werla tawa ko ɓeɗo koninkoɓe ɓe hinde garde national gaari tigui wadde ɓe renfort ko nden tigui ɓe mbawi faddade ɓeɗo docteur uji ɓe ɗiɗo docteur uji walla doriji waɗoɓe wonnannoɓe seppoji man ko nden tigui ɓe kaɗa ɓennude nden noon koɓe kaɗa ɓennude ko ɗen tigui ɓe duppi ponoje kadi ɓe mbaddi mabɓe garmi gara musɗo ko ɗen tigui koninkoɓe mbedde mabɓe gaz crémogène ɓe beddodiri kaaƴe ha wuuli caggal ɗum noon ko ɗen tigui kamɓe dortiji ɗi ɓe piɗɗi wutteji mabɓe ɓe dutti to galleji mabɓe sa haddino haɗani noon e yoga kay e commerçant ji tigui tim tawa tengti e ɗiɗo commerçant ji tawa ko joom boutique aji yeeyoɓe quincaillerie e boutique aji keddiɗi kewɗi ɓe keɓani uddidde caggal kay jogade ɓe kulhuli hay caggal kay hay nde caggal nde ɓeɗo koninkoɓe diddi ɗiɗo docteur uji haɗani kadi joom boutique aji ɗi udditani ko nin tigui ɓe jokki uddugol ngol ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kalen e dawrugol e kaɗo landa witenga PMC arc en ciel e yontere ɓennunone nde hono yimɓe PMC arc en ciel taw kadi oɗo biteɗo joguinoɗo konngol lambda ka
kadi wonno chargé de communication biyeteɗo Bakary Gaye o ɓayini noon e jayde le Mauritanie wonde kadi e oɗo saaha o yimɓe hewɓe kanko yaadude yimɓe hewɓe tawa kadi ko jaggue woni tigui yimɓe wiyeteɓe bureau exécutif kaɗo woni yilirde kaɗo lambda PMC arc-en-ciel ɓe geddi lambda ka ha laaɓi ɓe jalti ɓe démissioni caggal ɗum noon mbiyen ɓoyani mum kanko ɓoyani mum noon yimɓe hewɓe tawa kadi ko jeeyaɓe e kan lambda tawa kadi ko jeeyaɓe bureau exécutif kolliri tigui jeddi ɗum ha sowri ladde jeddi ɗum ha sowri ladde noon ko wayno oɗo jeddi ɗum ha sowri ladde wonde kay jaltani lambda PMC arc-en-ciel ha joni koye kan lamde keddi kanko Bakary Gueye noon o hollirino tigui e jaye sa e nder jande nde kay o namdanomo noon holko saabi kay eɓe guedda walla eɓe démissione a lambda ka o holliri noon saabi ɗum kay ko ronkudeɓe famodirde e gardiɗo lambda ka woni président Balas o holliri noon lambda ka ne heewi leñamagol président Balas ne holliri lambda ka tigui ko lambda fulɓe walla ko lambda halpulaar en e kala saaha noon hay ƴetta décision ngaji kewɗi woni ƴette peeje kewɗe tawa ɓamdani hay goto e mabɓe ɗum noon woni tigui mettere saabi ɓe démissioni lambda ka e yimɓe hewɓe noon ɓe yimɓe o limtuno tawa kadi ko yimɓe jeeyaɓe e lambda ka yimɓe jeeyaɓe membre bureau exécutif ɓe o hollirno kanko Bakary Gueye wonde démissioni lambda ka yimɓe hewɓe noon jeddi ha sori ladde ko wayno Houleye Diaw ne jeeya to wiyete juude on tigui jeddi ha sori ladde wi ko hande tigui ɓuuri heddade e lambda ka caggal ɗum noon en jokkodirino e hoolejo lambda ka woni président Balas noon holliri tigui wonde kay yiɗano hay goto yalta lambda ka ha tendi kadi e ɓeɗo yimɓe taw ko gollidi kono noon e nder landaji dawrugol e kala saaha yimɓe hewɓe enen démissione e lambda yimɓe hewɓe enen démissione lambda yimɓe hewɓe enen guedda yimɓe hewɓe kadi enen janfo jalta lambda ɗum noon koko dawi ko gila dawa dawi ko ɗum hunde teskade e ɗiɗon e landaji dawrugol o holliri noon kanko noon o yiɗano hay goto démissione lambda ka kono ko Bakary Gueye e yimɓe mum tato kañumen tigui démissione lambda ka saabi démission de men noon ko wasde famodirde caggal nde ɓe jinno on goto e neɗɗo mabɓe suuɓe kay e sungoji paaɗi ɗum noon saabinoɓe pamodirani e ɓen ko ɗum saabi ɓe mbaɗi ko wiyete démissionné kanko président Balas o horejo lambda ka o gardiɗo lambda ka o holliri tigui wonde goffali rawandu haɗata ngeloba yaade haaju mum Bakary Gueye e yimɓe tata so démissionni lambda makko ɗum haɗata lambda ka gollade golle mumen e oɗo saaha joni lambda ka ne wuuri nana gollo golle mum eɓe keblono sungoji paaɗi ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen kalen noon mbiyen aljuma hanki o noon seppoji musɗi mbaɗi tigui e lawol tawa ko hakkude wuuro Nouakchott e wuuro Ross hakkude wuuro Nouakchott e wuuro Ross yimɓe hewɓe jippima e goudron ngaji he mbaɗi hen seppoji mumen e seppoji he kadi ɓe ƴetti kooce e leɗɗe ɓe ñappi e goudron he ɓe gaddi ponoje kadi ɓe duppi e goudron ɓe kadi ya garta noon werlaji ummotori Nouakchott e werlaji paaɗi Nouakchott fof taw ko umminode Ross paaɗi Nouakchott e umminode Nouakchott ene jaabani Ross fof kaɗama ɓennude ɗi noon waktuji kewɗi noon circulation ne daari tigui brocal ene bloqué ko ma gendarmerie noon tawa kadi ko gendarmerie ummi e wuuro Nouakchott ko ɓen tigui gaari mbawi kadi riwtude ɓen waɗoɓe seppoji gon seppo noon ko yimɓe ngoɗo wuuro tawa kadi ko jeeyaɓe ngoɗo wuuro wiyetego Libéride ne tawe 34 kilométre hakkude mum e wuuro Ross ko kamɓe mbanno seppo mabɓe noon ko hollirde laamu mette mabɓe e oɗo saaha e caɗele ndiyam tawa ko ndiyam jarateɗam ɓe gondi gendarmerie noon caggal nde ari ko nden tigui wawi riwtideɓe ha werlaji ɗi ha ya garta o ɓamti hano hannirta ni ha joni ko Mauritanie keddoɗen gartene wuuro Nouakchott mbiyane teska noon e oɗo saaha ene guykaji e bandiyagal ene ɓeydi no feewi e nder wuuro Nouakchott ha tengti e nder ɗeɗo leyɗe ko wayno leggal bitegal Tafraxin ko wayno leggal Toujinin Arafat e leyɗe keddiɗe foof e kala saaha ko kala jamma ene saɗi jamma mo jangguji mbaɗaka taw kadi koko wiyete braquage walla warguji mbaɗaki e nder wuuro Nouakchott mbiyen kamɓe wuyɓe ɓe noon ɓe goppani haydara kamɓe wuyɓe ɓe noon ene teska ɓe goppani haydara hay jamaji ɓe goppani ene teskeno noon ko guyka paɗe tigui hewno e nder jamaji Nouakchott walla e nder joga e jamaji Mauritanie ko guyka paɗe hewno hen ɗum saabimi noon ha e nder jamaji kala mo garɗa kala mo jiiɗa nana sujja yeeso paɗe mum walla ene jooɗi e dow paɗe mum e oɗo saaha noon kamɓe wuyɓe ɓe batti tigui nadde hay jamma ɓe gara e jamaji eɓe keele jamaji ɗi eɓe waɗa hen guykali mabɓe ko ɓoyani ko noon e nder juma goto jawteɗo e nder Nouakchott e legal bitegal Arafat tawa ko juma biteɗo juma verte sara clinique Naja ko on juma tigui bandiji jilli jaam ñande juma o noon ɓe keeli tigui kees moɓe tawno ɗon ene wanno haalisal seeɗa ɓe jaadi e haalisal kala kan on haalis noon
renno tigi ko fati e jobdele ɓeɗo noddinoɓe jama kam e ñoɓe ko fati kadi entretien woni tigi gueɗe toppitiɗe ko fati e jama ka laaɓalla jama ɓe jaadi noon e kal haalisal ko adi ɗum noon taw kadi goto e noddinoɓe caggal nde o arno ɗon wendo ko yidde erade jamaji garweniɗi o tawino ɗon sagataɓe ɗiɗo ene ɗani ene kara nden o findiniɓe noon o tawi tigui koɓe yarɓe dolo woni saggara haaɓe mandiɗi eɓe simme bonɗo haaɓe donki darade ɗum noon ko gueɗe ɗe jooɗani e nder ko gueɗe ɗe jooɗani fadetede e oɗa saaha e nder jamaji Nouakchott ha joni kabaruji men lemgal Pulaar jeeyanto leydi Gambie hono no mbiruɗen e kabaruji men e demgal Pulaar hono kalane oɗo biteɗo Adja biyetenoɗo Adja Assombi Bodian ko nene mum Yaya Jammeh mennoɗo wonde hoorejo leydi Gambie e oɗo saaha moltiyiɗo to Guinée équatorial kanko Adja Assombi Bodian yummum Yaya Jammeh o yalti aduna o yalti oɗo aljuma hanki o yalti aduna ha laaɓi o sanki noon koto Guinée équatorial oɗo gila noon ɓiyi ko biteɗo Yaya Jammeh dogui mo ifta e jappere laamu moltoyi to Guinée équatorial ko toon tigui o wonno aljuma hanki o noon o yalti oɗo aduna ha laaɓi kanko debbo kanko yummiraɗo o noon ene teska tigui o wonano neɗɗo mantiniɗo o wonano neɗɗo jiɗɗo dawrugol o hewani haalde e gueɗe laamu ngu ko ɓooyani ko noon caggal kayde Yaya Jammeh dongno moltoyi to leydi Guinée équatorial ko nden teno teska o haali hen seeɗa erade kay yidde oɗo saaha wonde yidde makko ko yo Yaya Jammeh kanko e Yaya Jammeh foof yooɓe gartu e nder Guinée yooɓe gartu e nder Gambie saabu o holliri ɗum kay gurdam mabɓe eɓe guuri gurdam mettuɗam no fewi e yewede mawde ɓe guuri e nder Guinée équatorial ko aljuma hanki mbiɗen o yalti aduna to Guinée équatorial eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo o yaafomo kanko e mayɓe julɓe kala seno mima leydi Gambie koto leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal kaɗo landa wiyete ka PS e gardugol Ousmane Tanor Dieng landa yimɓe mawɓe landa ka ɓe mbaɗino battu mabɓe ñalawma hanki o ɓe mbaɗino battu mabɓe e nder siège landa ka to wiyete leegal bitengal Colobane ɓe kollori nano e oɗo saaha e hitande 2019 ɓe ɗaminaki kay gembude mbiri taw kadi ko dow inde PS kamɓe noon ɓe kollori tigui kamɓe landa PS ɓe kollori tigui e oɗo saaha woni muuye mabɓe e fandara mabɓe kay ko kamɓe foof wonde caggal kaɗo landa wiyete Benno Bokk Yakaren wonde caggal Macky Sall beele kay Macky Sall heeɓa polgu e sungoji baɗoji enno sungoji baɗoji en hitande ujunaji 2019 mbiyen noon ko joguiɗo konngol landa ka biyeteɗo Abdoulaye William ko kañum tigui ɓañini kabaru o e jayde wiyetede jeyde témoin ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen tawlen noon e Khalifa Sall maire mo Dakar e oɗo saaha tawteri e cuuɗi dumbirɗi mo rubismo Dakar kanko Khalifa Sall noon o holliri tigui won ñalawma hanki o holliri tigui wonde e sumgoji ɗamnide wadde 24 février 2019 taw ko sumgoji hooreje leydi o holliri tigui ko kettuɗo ñembe makko gam gembanade ɗin sumgoji noon o haalan ɗon tati o holliri e oɗo saaha haydara ala ko waɗira e nder dumbirɗi haydara ala ko sokkira so wona dawrugol saabu kay e oɗo saaha Macky Sall woni fandare mum ko kala kay mbiri taw kadi ko mbirimo o andi ene wawi dikkademo walla ne ɗamini libdemo o heewi ko nanggude ɗum ma woni o haɗa ɗum nattude e leydi he walla o waɗa ɗum e cuuɗi dumbirɗe o haɗa ɗum yaltude ɗum noon o waɗi erango kanko Khalifa Sall faade dendagal ɓesgu leydi Sénégal laaɓe kamɓe foof nde ɓe daroto lang ɓe wawa kay fabade ndiɗo leydi ɓe itta leydi Sénégal e oɗo saaha caɗele leydi ndi wondi itta leydi Sénégal e caɗele wondi e oɗo saaha ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen hono avocat hono oɗo biyete avocat biyeteɗo Robert Bourgui noon haalino yontere ɓennude nde e nder jayde wiyetede observateur yaltunoɗo ñande nogas e joyi lewru gonɗen ndu e nder haalande makko nde o hollirino tigui wonde Macky Sall joddinoma walla haaldino e Abdoulaye Wade kono noon hono biyeteɗo Boubacar Gaye noon ko joguiɗo konngol landa PDS o yeddi ɗum ha soori ladde o wi jonde walla kaldugal hakkude Abdoulaye Wade e Macky Sall meeɗani wadde kadi e oɗo saaha ɗaminaki wadde saabu kay hono Abdoulaye Wade holliri tigui so tawi kay Macky Sall ha joni ene lutti yaɓɓude e kuule leydi ndi ene lutti kay yaɓɓude e démocratie leydi ndi ene haaɗi kay potal wonde e leydi ndi jonde hakkude mabɓe waɗata kaldigal hakkude mabɓe waɗata ɗum noon ko oɗo tigui taw ko joguiɗo konngol kaɗo landa biyeteɗo Boubacar Gaye kanko tigui yaddi ɗum ha soori ladde o holliri noon kala e saaha yimɓe landata ko ɓattiɓe Macky Sall e kala saaha guila e nder leydi he ha e caggal leydi foof ene mbaɗa feere foof beele kaldigal e jonde ene waɗa hakkude Macky Sall e Abdoulaye Wade kono Abdoulaye Wade koko sali lan eno wiiri kanko Boubacar Gaye
ha joni kabaruji men e ɗemgal pular koto leydi Sénégal keddoɗen ha joni kalen noon e oɗo tana muso baɗɗo ñalawma jamma alkamisa ene wiyete aljuma ɓennuɗo e nder Pointe-Noire e nder leegal bitegal Windulu ko suga Sénégal najo goto suga Sénégal najo goto ko kañum biyeteɗoɗo Hammadou Diop ko ɓi Toumani Diop baraɗo e nder bitikel mum tawa kadi ko e nder leegal bitegal Winduli e nder leegal bitegal Winduli e nder wuuro Pointe-Noire ko sasi yeɓe tigui bandiji tawimo e nder butikel makko ko ɗen tigui jooɓi fittadu makko ko adimo noon ko adi ɗum noon ko adi alkamisa walla ko adi gon wargo noon tawa kadi talata ɓennuɗo ko suka Sénégal najo goɗɗo warno e nder leydi Congo to Pointe-Noire mbiyen kanko baraɗo o noon ko aljuma hanki o juula tawa kadi o fonno juulede ko sanga 10 heures o fonno juulede e nder juma mawɗo mo Pointe-Noire ɓe jooɗima noon ha midi moy ha midi heddi seeɗa e wiide goto e musidɓe mo jokkodinoɗen mo en jiiɗa haalde inde mum gonɗo to Pointe-Noire o holliri tigui ɓe jooɗima ha midi moy eɓe paadi consul leydi Sénégal gonɗo Pointe-Noire eɓe paadi consul o kono fonno arde ko 10 heures jooɗima ha midi moy ɓe jiyani ɗum nden consul o yettima kamɓe sukaɓe ɓe kolliri hen mettere mabɓe no fewi ɓe jiiɗino ni helde auto o tawde toon consul o fiide ɗum ko ɗen tigui joom consul o heddi nder werla mum o ƴetti noddirguel makko o noddi police ji daɗiɓe ko ɓen gaari noon ballimo kay ha carodiri pelli pende dow ha sukaɓeɓe carodiri ko nden tigui o dañi fattange wawde hodde galle makko o ɗum noon kamɓe kolliri hen mettere mabɓe no fewi e oɗo saaha noon sukaɓe hewɓe tawa kadi sukaɓe men ha guila Sénégal naaɓe noon ha ɓe gona Sénégal naaɓe foof ɗanniyankoɓe wonɓe e Pointe-Noire kolliri tigui e oɗo saaha ɓe kattima oɗo biyetenoɗo Baydi Kane gonnoɗo consul tawa kadi wona consul Sénégal tan saabu Baydi Kane ene teska kala jibinande ɗanniyanke gonɗo noon e Pointe-Noire taw walla gonnoɗo e nder Congo kala dañoɗo probléme mo tinno o darima hen langgo yiyama hen eɗen mbaɗi erago men noon faade dendagal consul aji ha tengti e consul Sénégal e oɗo saaha eɗen gandi lomtade Baydi Kane wona hunde wemde kono yooɓe tinno yooɓe eto rewde e pelle makko eɗen mbaɗi erago kadi faade dendagal almame men dendagal mawɓe men e jumaji men e jamaji men foof nden neldata duwawuji men faade ɗanniyankoɓe men ha tengti e wonɓe nder Afrique centrale ko wayno leydi Congo ko wayno leydi Gabon Angola ko wayno Centrafrique e oɗo saaha ko crise mawɗo woni toon ko caɗele mawɗe goni toon guila guite laamu ngu ha e saysiyeɗe bandiji foof hakkillaji mumen goni koye seeɗa cetta kunal mo kon ɗanniyankoɓe men jogui ko ɗum hakkillaji mabɓe goni e oɗo saaha noon ala ko dandata ɓen sukaɓe tawateɓe toon so wona duwawuji jinnaɓe e duwawuji julɓe e jumaji meɗen eɗen mbiya tan mawɓeɓe e kala saaha eɗen gandi duwawuji cerani e nufdede kono kadi eɗen mbiya yoɓe ɓeydu duwawuji ɗi ɓe jokka duwawuji ɗi ɓe jokka duwawuji ɗi kadi eɗen mbaɗi eɗen teska noon e oɗo saaha Sénégal naaɓe ene keewi tigui warede e caggal leydi no fewi ko Sénégal ɗanniyankoɓe Sénégal naaɓe kañumen ɓuuri hewde warede caggal leydi ko namdal noon faade dendagal kettiyankoɓe men holko saabi so tawi en nanggui miijoji mon yoore holko saabi ko Sénégal naaɓe ɓuuri wawde pittale men ɓuuri wawde yoɓede caggal leydi ko namdal walla mbiyen ko toɓɓere caggal kabaruji men nan sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen nan ñande alarba ɓennuɗo ɗo o ko tana musɗo waɗi e nder hakkude e nder guure taw kadi ko guure fulɓe tawateɓe hakkude leydi ndi e nder ngoɗo wuuro witego sommena e nder wuuro witego sommena noon sara sommenade tawe sara jiye wuuro witego jiyene ko tana musɗo waɗi toon caggal kayde babarankoɓe tawa kadi ko wañoɓe wiyeteɓe dozo nde ɓe jani e gon wuuro ɓe jooɓima noon pittali fodde kene wona sappo e jeeɗiɗi pullo ɓiɗɗo pullo pittali men jooɓama ɓe kirsidi men ɓe beddi ɗumen e nder woyndu hono no wiiri oɗo biyeteɗo Abdoul Aziz Diallo goto e mawɓe taɓɓital Pulagu o holliri tigui sappo e jeeɗiɗi ɓandu tawa kadi ko ɓiɗɗo pullo hirsade ene bedda e nder woyndu ɓe ƴeŋtini ɓalli mumen mbiyen noon fulɓe ene jokki tigui warede ha e oɗo saaha mo kaleten suufulɓe ne jokki wareede e nder gure mumen e nder galleji mumen pendant que noon koye landaji politique landaji dawrugol nana daadi tigui ene gone e buubaji mumen ene gone e werlaji mumen climatisé ene mbaɗa ruuma jarri bono ko haydara ala ko keewi e nder leydi Mali ni ene teska noon hono maw goto e mawɓe ɓe ndeɗo fedde witede MONUSMA woni tigui laafaji mbulaji o hollori tigui tuggatma ko hitande 2018 daari faade joni o limi tigui temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e jeenayyi ɓiɗɗo pullo baraɗo e nder leydi Mali
o holliri kadi jannguji kewɗi e warnguji ene mbaɗata e nder leydi hen jannguji ɓuuri hewde noon fodde e nder temedere foof hen capanɗe jeeɗiɗi janngo woni 70% e jannguji e warnguji mbaɗoji waɗete tigui koye ɓesguji fulɓe e guure fulɓe ñande aleda ɓennuɗo ɗo kadi mbiyen ko sa ñande aleda ɓennuɗo ɗo kadi ko sete Soumaïla Cissé noon goto e mawɓe taw ko ardiɓe lamdaji lundiɓe ko sate makko e saahaɓe gonno e ruuma jariɓe ko sate mabɓe tigui yana e lawol sate mabɓe yana e lawol e nder ngoɗo wuuro wiyetego FIFO taw waɗa ko funnague Tombouctou sete mabɓe ko yennama noon ɓe gueɗe mabɓe kewɗe woni kaɓɓirɗe mabɓe kewɗe guila e portable uji mabɓe ha e haalisaji mabɓe e werla goto ɓe keptanama ɗum noon ene holliri tigui e oɗo saaha ndenka e kisal hay cetta kunal ala en jara leydi Mali ha joni koto leydi Mali keɗoɗen ɓen altine ko aletta janggo nogas jeenayyi lewru gonɗen ko alat janggo tigui leydi Mali yaɓanta sumgoji mabɓe noon sam suɓade hoorejo leydi ɗi e oɗo saaha joni noon mbiyen ko altine ko aljuma hanki sanga minuit ko nden tigui luumo jarriɓe o gasi ha laaɓi ñalawma hande o ko foftere saɗa hande o ko foftere alet janggo ɓe dawra sumgoji mabɓe aljuma hanki o noon nogas e nayyi mbiri taw ko landaji ɗi de sippe diɗiɓe e oɗo saaha gam ƴamoyde leppol laamu ɓe mbaɗi tigui ruuma mabɓe jarriɓe woni dernier meeting mabɓe hono oɗo biyeteɗo Ibrahima Boubacar Keita hoorejo leydi ndi e Soumaïla Cissé ñalawma hanki o ɓe mbaɗi meeting mabɓe taw ko meeting aji molanteɗi Allah ɓe mbaɗi ɗum tigui e nder ngoɗo wuuro wiyetego Bamako nder Bamako lamorgo leydi ndi ko ɗon tigui ɓe mbaɗi sempoji mbaɗi meeting mabɓe taw kadi meeting o waɗi ko yeeso e leegal gotal biyetegal fleuve Niger ko hen tigui ɓe mbaɗi tigui ɓe mbaɗi meeting mabɓe mone mabɓe foof ene jiporo banggue wonde ko kañum heɓata polgu e sumgoji paaɗi koto leydi Nigéria paaɗen to Nigéria noon mbiyen ñande alkamisa ɓennuɗo ɗo ko yimɓe wat boniyankoɓe ɓe fedde sebbitide wiyetene Boko Haram ko kamɓe tigui mbaɗi janggu mabɓe ɓe mbaɗi janggu mabɓe noon e wuuro woto tawatengu to rewo leydi ndi ɓe jani noon e wuuro ngo ɓe kepti camp militaire goto ɓe kepti ɓe ndi ɓe jooɗi hen caggal ɗum noon ɓe jani tigui payti ɓe jaɓani commissariat mo police tawateɗo e nder wuuro ngo ɓe pi police ji ha walo sutti ɗumen ɓe duppi commissariat o caggal ɗum noon mbiyen ɓooyal mum ko nden tigui renfort woni police woni koninkoɓe ɓe renfort ɓe ummi tigui to wuuro wiyetego Maiduguri ɓe gaari faɓade ngon wuuro ko ɓen noon mbawi riwtide kay ɓeɗo ɓe mbawi riwtide ɓeɗo wiyeteɓe Boko Haram en ha jalti wuuro ngo ha e oɗo saaha noon laamu ngu hollirani tigui no foti yimɓe maayi hen kono woodi biiɗo e nder commissariat duppaɗo yi hen ɓalli ɗiɗi taw ko ɓalli ɗiɗi police ji e ɓandu neɗɗo goto taw ko jamuru woni civil e ɗum noon ene holliri tigui e oɗo saaha wonde Boko Haram ene jogui doole ha joni ene jogui doole nder Nigéria kala nokku so weela ene wawi yande mbiyen caggal ñalngu ngu noon caggal nde ñalngu ngu waɗi ɓooyani mum ko ɗon tigui yimɓe hewɓe taw kadi ko ardiɓe koninkoɓe joom martabuji tewɗi caggal ɗum itta e golle mumen walla mbayla waɗi ko wiyete affectation ngaji ɗum noon ene holliri tigui wonde yimɓe koninkoɓe hewɓe taw koɓe martaba towɗe ene tuuma tigui waddude complot e ɓeɗo wiyeteɓe Boko Haram koto Guinée Conakry cakkitorɗen to Guinée Conakry mbiyen ko Tana Mousse ɗo waɗi toon e ñande alkamisa nde tawa kadi ko sukaɓe janggal sukaɓe tokkosɓe asannoɓe kanŋe e nder woydu ko nden tigui woydu mabɓe ko nden tigui woydu ndu mabɓe caggal nde ƴiwode hewde ndiyam bettiɓe toon ko nden tigui woydu ndu mabɓe sukaɓe noon hen sukaɓe ɗiɗo ko janggannoɓe école ƴewanno tigui copperet ƴewanno ko haalis ko jooɓiri jangde mumen hen goto e mabɓe ɓooyani ko heeɓi candidat ɓooyani ko heeɓi diplôme mum biteɗo BPC keddiɗo o noon ko musidɗo makko kadi ne yaranno e duuɓi nogas kamɓe ɗiɗo foof ko hen ɓe jiiɗi hen ɓe keddi ɓe jeeya koye ngoɗo wuuro wiyetego Kerouane mbiyen ko ñande alkamisa o tan o waɗi e nder préfecture biteɗo Kintiñam noon ene tawe tigui e nder ngoɗo wuuro wiyetego ene tawe e nder ngoɗo wuuro wiyetego Sigiri musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar yo Allah rokku en yidde jaam allahuma janggo ko musidɗo men sehil men Amadou Dia Pullo arata e kabaruji men e ɗemgal Pulaar ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba yo Allah rokku en yidde jaam.